Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɓeyaw Pindi TV bisimilla mone ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañ tawi kala saaha noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon mannama e jettode seren ɓe min jettaki e lawgotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗon ɓuura saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe dañde weltare arande on e oɗo subaka alhamisa hande ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi ko tan konguɗi Samuel Eto'o addi e banggal football Afrique banggue goɗɗo kadi nani hen banggue ndema haalama Moussa Baldé ari hen e tan wiide ɗo e nder leydi meɗen ko faye banggue ndema aɓe dañi hen satisfaction goɗɗum e goɗɗum woni banggue dawrugol ha tengte konguɗi Pape Djibril Fall nane e nder jaydeli ɗi ko joni gaddeten ɗum so Allah jaaɓi noon tigui gudditiren e jaynde guendire Le Soleil jaynde an are oɗo subaka arde konguɗi Samuel Eto'o noon kanko ene anda kanko oɗo saaha ardi fédération mo Cameroun football ɗum noon suuti konguɗi makko tan artude e banggue Afrique e mondial saabu ɓe mbi ko soɓe ndendinani juuɗe mabɓe kamɓe ɓiɓɓe Afrique ɓe mbawata addude coupe du monde ɗo e aduna o ɗo e nder Afrique ɗum noon saabi darde makko kanko Samuel Eto'o o wi tan mondial o so tawi Afrique naaɓe gonani gotum ndentino tubakoɓe mbayni coupe du monde arta e Afrique te ɗum ɗon ene wawi wonde tigui ha joni tan ɓe garte konguɗi Moussa Baldé jagode joguinde banggal ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal to diwan mo Tambacounda ko toon o wonno kanko noon o wi tan banggal céréal ɗo e nder leydi meɗen ene wawi wiyede tan koɓe jii ko ɓuuɓi ɓerde mabɓe walla lelni ɓerde mabɓe garene jaynde enquête oɗo subaka kañum noon ari tan e konguɗi gardiɗo leydi ndi widemo tan samedi oɗo kala mo ganda ko sarɗiyanke gonɗo e Benno Bokk Yakar mawa tan jaɓɓoɓe toon to ganduɗa woni palais présidentiel to ɗum noon ko samedi wonata mawo yewtide mabɓe ko faye assemblée nationale no ɓe mbatta ɓe toɗɗo président assemblée nationale e ko way noon ɗum woni konguɗi gardiɗo leydi ndi to Mali noon ɓe mbi tan crise diplomatique dañdotono ala ko addi ɗum sona leydi France kamɓe ɓuuri ɓeydude tan e jeeyingol ngol leɗɗe garene konguɗi Pape Djibril Fall nane nder jayde nde ha joni o wi kamɓe ɓe gonanta to assemblée to ko tan leñol ngol walla askano walla yimɓe Sénégal ɓe gonanta toon ha joni assemblée nationale keddotoɗen e jayde las kanko Ndioro Ndiaye noon o wi kan Mimi Touré kanko somo weddontono carte weddonto ko Mimi Touré beele ma won toon to assemblée nationale to wona toon wona président mo assemblée nationale wala mbiyen présidente mo assemblée nationale ɗum ɗon noon kanko Ndioro Ndiaye ene anda ko kaɓontoɗo rewɓe so haali ɗiɗo konguɗi ne wawi famnade kanko on mo ganduɗa woni maître Abdoulaye Wade suuti konguɗi muɗum kanko noon woni secrétaire général ha joni mo parti démocratique sénégalais ɗo e nder leydi meɗen o wi noon parti mabɓe woni tan force gaɗiɗo emo opposition o konguɗi Moussa Baldé tawa ha joni e nde ɗo jayde wiidemo tan ko faye banggal ndema céréal ɗo e nder leydi meɗen ɓerde mabɓe ina leele ngal ɗon banggal vox populi are konguɗi Pape Djibril Fall wi ɓe gonanani assemblée to ɓe gonanani toon ma Samba ɓe gonanani toon ma Demba kono noon ɓe gonanta toon ko population sénégalaise ɗum noon saabi kanko Pape Djibril Fall o wi ɗo gonga woni fof ko ɗon ɓe keɗata maître Abdoulaye Wade wi to banggal parti démocratique sénégalais kamɓe goni opposition gaɗiɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum woni konguɗi makko e nder jayde vox populi ha joni tan ma konguɗi woɗɓe tawe hen faade tan ɓe ganduɗa ete ni ko waɓe no yejjitaɓe woni Malick Gakou e parti muɗum kono noon o wi 2024 maɓe kollita koye mabɓe ɗum woni ko wone vox populi caggal ɗum garane jayde libération noon kamɓe ɓe gaari tan koye ñamale nde Sénélec jogana ɗum ɗon noon saabi ha Sénélec winoɓe ma tottannoɓe ɗum walla wallitinoɓe ɗum e banggal courant mbi kofat juuɗe mumen saabu kamɓe ne Sénélec ne
joganiɓe ñamale ɗeɗon ñamale noon addi ɗiɗo tan addi ɗiɗo caɗele ɗeɗon caɗele noon mataw ina tolni milliard uji 13 ha joni jayde l'observateur ari koye ñamade nde ɗon saabu wi tan ko kamɓe ɓe ganda kamɓe goni Sénélec aɓe jogana ñamale ko tolni temedere milliard uji ɗi ganda nani sari ko faye banggue terre ko faye banggue Sen'Eau limak AIBD e université e ɓe ganda kamɓe goni ONAS woni ñamale ɓe jogani banggue Sénélec ha hande aɓena gaddana ɗum caɗele ɓe ganda kay oɗo saaha uddugol mum ne addi caɗele woni hôpital Aristide Le Dantec ɓe mbi noon ɓe mbaɗi hen reportage e nder jayde l'observateur gam tan addude caɗele ɗum wawi addude nder leydi ndi seeɗa ɓe ganda kamɓe goni ko banggal grand parti kamɓene ɓe gari tan ɓe mbi duuɓi jeeɗiɗi ko grand parti jibina kono noon oɗo saaha koko wayno ko ñifi jayde quotidien le quotidien kañum are oɗo subaka tan ko konngudi hiyaw an on noon woni tan ɗo banggal coopérative chino sénégalaise ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon kamɓe ɓe mbi tan oɗo saaha ko projet ji dariɗi ɓe dari oɗo saaha kanko ambassadeur oɗon noon o darima tan gam wiide ɗo e nder leydi meɗen eɓe mbawi waddude junggo e fandu banggal liggey mabɓe wona ko ganduɗa ina yaara yesso ɗum woni ɗiɗon konngudi gonde e nder jayde quotidien le quotidien ha joni ɓe garte konngudi gardiɗo leydi ndi président Macky Sall wiide tan ma waɗan audience walla ma dañdu yewtere samedi oɗo pandiɗo kanko e ɓe ganda ko kamɓe goni wonɓe sarɗiyankoɓe e Benno Bokk Yakar ɗum noon ko samedi ɓe poti huccidde e gardiɗo leydi ɓe garti noon e tan toon to diwan mo Niger ɗum noon to banggue Algérie toon to Algérie noon ko tolni temedere e sappo e joyo sénégalais ji noon kamɓe gone galére walla kamɓe gone tampere e désert oɗon ɓe garti kadi e banggue affaire Oumou Kalsoum Sall mo ganda ko toon to diwan mo Canada to o dañno caɗele kankone haala makko nani e nder jayde quotidien le quotidien hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum uddata banggal roɓindu jaydele meɗen gudditen hello wongo ko joni joni wonta so Allah jaaɓi noon tigui garene konngudi Moussa Baldé jayde laasa jaydeli goɗɗi ɗi ganduɗa nani hen kanko noon o darima tan son jimo omo jogui ɗo yete e natal ngal ɗo yete ganda e omo jogui omo woni e nder guese gawri ɗum ɗon noon ko wiide tan banggal céréal ma yonɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon koko ganduɗa so yimɓe nani ɗum ma won weltare kono noon est ce que ne wona walla wonata ko ɗon namdal ngal heddoto saabu hande so yeehi e nder leydi meɗen Sénégal ha kilo gawri yeehi ha tolni maye ne jara temedere walla temedere nogas ande noon ndema ruttima caggal so yeehi ha ñebbe ene jara hande kilo temedde tati jobjoɓe sisiɓe natti yiide ɗum ande ndema ruttima caggal e nder leydi meɗen kilo gawri makka mo ganduɗa gawri makka ɓuranno webde ene jaranno 35 so seeri ha seeri 40 hanne yaaha hane jara jeetati kilo o ande ndema ruttima caggal e nder leydi meɗen Sénégal te noon ñande fo wiyete ko autosuffisance yo yimɓe kutorto ko ndemata ko kono noon ndema ka ɗon so waɗaka développé yahata no waɗirte développé ni ene jeeya wallidde remoɓe e banggal projet ji wallidde remoɓe e banggal hande ko ganduɗa woni matériel saabu hande aduna o ɓenniɗo wiyete hande fatte ko ndungu ha ndungu nde yimɓe puɗɗo remde hande ndema ɓenni ɗon walla mbiyen ɓuuri ɗon Sénégal ne heewi ndiyam Sénégal ne wawi remde ndungu ne wawi remde ceeɗu saabu ko ɗo yimɓe tolniɗo hande e ngal ɗon banggal birtima ɗo ganda patta ko ndungu wiye ndungu weeli walla ndungu welani walla bagasuji amen boni walla wayini hande ko yoɓe ballite to banggal matériel ɓe mbaɗe accompagné saabu neɗɗo sa totti ɗum hunde hoto woppi ɗum e hoore mum a waɗa ɗum accompagné kolla ɗum ha anda lawol ha yiiya lawol goppiɗa ɗum e hoore mum kañum ne wawa yaade kono so tawi matériel addete neɗɗo hollittake walla suivi dañata addat caɗele e ngal ɗon banggal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe wadde noon kamɓe remoɓe poti wallitede soɓe ballitama kamɓene ɓe mbawa remde koɓe foti remde ko ɓe mbawa dañde koɓe foti dañde ko ɗum ɗon wona ɓuural e leydi ndi saabu hande en potani yiiloyade wone gueɗe caggal leydi te eɗen jogui ndiyam
eɗen jogui nangue eɗen jogui kala ko ganduɗa ndema ko ɗum sohli gam waɗa développé hande jiiya e guure goɗɗe ɓe ngala hay leydi saka ɓe ndema enen ɗum ɗon fo eɗen jogui ɗum eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue ɗum ɗon noon heddi tan ko matériel poɗɗo yaade heno fawe oɗon matériel ɓe ballite hen kamɓe remoɓeɓe kamɓe remoɓe ne ɓe daro e wadde goomu ɗi ganduɗa yete ene wawa wallidde saabu ɗiɗon association ji e ɗiɗon dente ko ɗum addata doole saabu ko goto wawi foof ko ɗiɗo ɓuuri ɗum wawde yimɓeɓe denta e koye mumen ƴeewa projet ji winda projet ji nanna yiilo copareje ɗe ganduɗa ko kañum wonata ko waɗata ɓe avancé ganda soɓe ligguima maɓe mbawa yoɓande koye mabɓe ɗum ɗon hande aduna ko ɗon tolni hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko yiiɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude won aadi janggo so allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal hettono ene banggal haala ka ko banimon debbo Aissata Ndiaye e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat yo Allah waɗanen jaami kisal ha gongol so allahu lamɗo jaaɓi.